Assalamu alaikum larobe filmeji fulfulde nanobe gimeji fulfulde onon aboni be chaîne les étoiles du Sahel. Les étoiles du Sahel lorti fahimta be interviewji mudum be himbeji jemi jabata ha yeso camera les étoiles du Sahel. Jotta bo fahimta don der turno be filme mi hebi min gawi goto fahimta mi waddi ha yeso camera les étoiles du Sahel o wari ngam o jaba jambeji amin kadi to hosi jole boɗɗum nga on fama jawabuji mako je o jabata amin on fama kadi ko foɗi mo ha o nasti filme on fama o fahimta no oɗo turnira filme on fama boteji be saɗirmaji ji oɗo yida ha nder cinéma sahélien to kadi jode boɗɗum. Assalamu alaikum acteur filme fulfulde anon min jaɓɓi ha yeso caméra les étoiles du Sahel ɗo aranol ƴamol je mi yiɗi mi ƴamama a jabani ɗum a yecca laroɓe amin ngam andi ɓe fuu ɓeɗo yelani ɓe nana inde maɗa a yecca amin be hunduko maɗa na bana no min larata ha nder ɓe vindata ha nder filme kadi. Waalaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Inde am Mukhtar Mohamed Mukhtar amma inde je filme ɓe ɗewnani Mukhtar S Adam. Ha Mukhtar S Adam man bo na nde créama non tan bila mana. Mukhtar S Adam, S ɗo ɗum Seydou, Adam bo Adamu. Seydou inde babirawa, Adamu inde mama. Ɗo kam boɗɗum na banni kado ka hosi rythme arabe ngam kamɓe ɓe hosan inde mamiraɓe mawɓeji maɓɓe ngam ɓe gardan tariha banniɗo boɗɗum masinta. To jotta kam hamin yewta ko larini kuɗeji maɗa na min andi a turnowo filme a giɗɗo filme bo to kadi a foti a yecca amin nde wona a nasti filme aɗo mandi scénario ji a fuɗɗiri filme na? Miɗo mandi e wakkati mi fuɗɗi filme e non bo miɗo mandi scénario je mi arti fuɗɗurugo filme to amma kadi date man on ni mi taskitayi ha maka date man ɗo mi manday amma ɗum année 2014 on mi nasti filme année 2014 premier scénario je mi fiji rôle be Allah yafumo Abdou Agara min o wari ha sare mi yillimo ha sare mako debbo mako waddina min nyamdu nyamdu man o lawi nyiri wan wala hako sai wari o sigina min o wadi bo dala capaytati ha sera o wadi dala capaytati ha sera to banni kadi ɗum ato ɗum comédie on min gaɗi ha totton wakkati man ɗo debbo an wimo yako ɗo wurta na o immo ceede se fene o itti dara capaytati ɗon hokkimo non dara capaytati ɗo yottay sodugo ko ɗume nde marori ɗon kañum waɗi o laawi ñiiri man o sigi. Wato ɗo on kadi to mi fami kam aran scénario ma ha nder film to kadi a foti a yecca min bo ko foɗima ha nastinima nder filme na ha fuɗɗi fijugo filme na a foti a yecca min ko foɗima ha nastinima a fuɗɗi fijugo filme na e ɗume jon bo waɗi kadi ɗume jon hujjama je ko foɗima ha fuɗɗi filme. Vraiment emde ɗo seyniyam masine wato hidde mi jabawa mi yettimon taw mi yettimon ɓe embe wato hokkugam emugam emol ngolɗo ko puusiyam mi nasti filme asli man ko puusiyam ko mi nastiri filme wato laarugo filme nasara en to a jooɗi to mi jooɗi miɗo laara filme am be ɓukkoyam koma miɗo yiya himɓe feere na hinmin tan ɗo laara filme am be ɓukkoy maɓɓe ay jamanu waddi téléji ɗo buutu ha téléphone be ha télé pat filmeji man ɗo ɗon nasara en waddi hunde je ɗo hiili himɓe hakkilo o hoyi himɓe hakkilo to nden bo ha nder banni man ɗo sei wara ɓe yerɓa message ji maɓɓe ha ton je deidai ko vonnata hakkilo goɗɗo to banni kadi
min bo sey mi vindi filme premier filme je mi vindi mi waɗi titre maga be fulfulde yillaru babal kuuɗe. To amma kadi nde mi wari wurtunugo min fotitini min waɗa ko titre am be français dama mi waɗi un tour au chantier banni min ngadi banni on kadi idée nde min wari min hawri be réalisateur en ɓe wi ndikka min waɗa un tour au chantier ko film man latan ɓe fulfulde boni inde man nde ɗo ɗon nde hoyi ewnago. To banni kadi ko nassini am man ɗo tami mi wurta dow explication am haala nasare en gaɗata filme ha nder film ɓe bako filme timma a tawan ni ɓe waddi ɗabiya feere wato ɓe hebbotiran ɓe rewɓe koma ɓe heñan ɓe irin ko nandi banni. To ha filme nasara ka pat wala waɗa ha timma nden irin ko nandi banni ɗo wonay ha toton. To banni kam nde mi windi filme ɗo min kam mi hokki tournoɓe filme on mi wiyata ɓe nda filme am mi windi min mi produisan mi hokkan mon ceede je deydey ko filme man emi fuu mi hoyi anniya mi waɗan ngam heɓa yo laaroɓe filme ɗo ngam ɓe heɓay tema ɓe heɓay je ɓe fulfulde man ɗo buutu ɗo feesi on waɗi ɓe dingata laarugo ton ɗo. Donc min ga tomi beeno sembe be tomi beeno yaakeji mi yiɗno ni filme fulfulde ɗo produisa ɗuuɗa ha wara jaala je kayman ɗo ndego je qualité je goɗo yiɗi fuu ngam filme fulfulde ɗum ɗo mari gayiɗa ɓe memotirta ko ɓe rewɓe ɓe jotta ɓe takkotira ɓe rewɓe kala ko ɓe watta fuu ni ɓeɗo luttiri neɗɗako goɗɗo foti laara filme man ɗo ɓe ɓukkoye mum ɓe esiraɓe mum ko ɗume fuu on laarani ha timma wala haala cemtinika ha totton wala hunde cemtinide ha totton. To amma filme nasara catɗum a laara ha a timma a yiyay irin ko nandi ban. Yo wole acteur jo manga Moukhtar S Adam to mi laari ha peɗel feere fuu ɓeɗo ƴonama producteur réalisateur to kadi ko a fuɗɗi tournugo filme ko a fuɗɗi kugal filme a produisi filme bakinta nayi et a réalisi bo filme bakinta nayi. To ha production mi produisi filme wiyetenga debbo yiɗa sappo sey jeenayi titre maga debbo yiɗa sappo sey jeenayi ɗum filme man be Abdou Agara on min gaɗiɗi to min on produisi ɓawo toon mi produisi filme un tour au chantier titre maga ɓe fulfulde ɓe français amma filme ka ɓe fulfulde ɓawo toon mi participe ha production filme Aïcha titre maga Aïcha. To quatrième mi participe ha filme Yiide Diamant to na min on produisi feere am donc to miɗo wiya mi participe ɗo wato min kawti jungo ɓe hoɓɓe feere. Non woodi filme wiyetenga Gite be Gite. Donc wato to seede mana budget filme to ɗuuɗi masinta kam on hawran kadi on hawran onon producteur on hawra heɓa non produisira filme to mi faami kadi amma na filme Gite be Gite ɗo kam mi laari bana to MC Yola on producteur maga ko malla. To MC Yola kanko on woni réalisateur filme majo ha gal feng man ɗo a yiyan ɓe interview amen MC Yola man acteur man je tourni filme man donc comme fu yetti rôle mum kadi je woni ha filme man. To Moukhtar S Adam e réalisation bo bakinta filme no a réalise. To ha réalisation filme un tour au chantier ɗo Abdou Agara réalisi reeta man min bo mi réalisi reeta man ngam Abdou Agara ɗo no réalisa Allah yafumo o maayi nde o maayi diga nga timmay on kadi mi continue réalisation man mi timmitini to je mi réalisi wala jungo goɗɗo ha toon kayum bo yiide anda sobiraku. Yo bana kugal réalisation ɗo bo ɗo kam a waɗi jangirde man formation école na ko ɗo kam a ekkiti ha dow lawol banni a ekkitiri irande a fotta be goɗɗo hollama seɗɗa seɗɗa. Mi ekkiti non ha goɗɗo réalisation mi ekkiti ha Abdou Agara to ɓawaɗo bo mi wari mi ekkiti ha
Issa Abdoulaye Krew nde kanko ɗo réalisa man ɗo miɗo laara nde mi be anniya waɗugo kuje man ɗo se miɗo howa andal man ha maɓɓe. To mi fami. Mi laari ha réseaux sociaux woodi filme feere ɓeɗo waɗa talla maga ɓeɗo wiya bo ɗum filme ma anon mari filme man kadi ɗo kam nayi filme man a foti yewta min haala filme man na ɗo kam ndenga wurtata bo filme man ha nder lumo heɓa himɓe laaroɓe heɓa laara ha nde ɓeɗo yerdi haala filmeji kesum filmeji fulfulde nden kadi nga wurtata. To filme man ɗo min hoyi anniya ha maka nga voɗa min respecta bo deidei ko hani yiɗi to ngam man ɗo hosan wakkati seɗɗa to min ɗo numa ɗo be lebbi 3 to Allah hoddiri nga timman. Titre maga yidena ko yite. Yewwa ha nder kuuɗeji ma nder filme woodi filme feere mi laari ministre a fiji hatton rôle mana baba debbo artiste hatton ɗo a fiji rôle baba hatton ɗo kadi yaake ha parti feere a hoosi tasawo kumbo a hippido hoore hakke a hafi ɓe mettinima ɓernde hakke a sakli a hafi aɗa dogga heɓa ya jokka mo mettinima ɓernde kadi yaake man ɗo a foti a yecca min ɗume jon a resanti ɗume jon a maati a nani ha ɓandu maɗa an je hoore ma an tono filme ɗume jon a resanti ha ɓandu maɗa wano santi wato sentiment ma yaake man ɗo a foti a yecca min na. To réalité kam gonga man kam min ka yaake mi andi yo ɗum wato rôle goɗɗo feere wato mi fonditi goɗɗo feere on be saklere amma min ɗum wato memai nafsu am wato to a acteur to ɓe hokkima rôle ɗo wakkati aɗo fija man ɗo na ɗum an wato na personnage ma na an be nafsu ma on woni ha toton wato a hoyi nafsu goɗɗo feere on a hippi dow ɓandu ma wato ɗum fontugo masalan goɗɗo wolwi haala a tokkitika wala ko ɗume min ka wala ko mi resanti ha toton ngam mi andi ɗum ɗabiya goɗɗo feere na min on. Yo himɓe ɗo rena troisiéme filme troisiéme ɓi ministre ɗo himɓe ɗo rena ɗum masin tanga filme man fottini laaroɓe ɓe laari ɓe dari bo dow kumpa kadi ɓe ɗo rena suite filme man ɗo kam nde nga furtata noy ha jotta nga furtai ɗo bo kadi. To ay filme ɓi ministre nga taskina nga taskinama masin ngam ɗum ɗo fiji ha wuro feere feere bako himɓe voyage yaha ha nokkuje feere nga fiji ha Yaoundé nga fiji ha Douala nga fiji ha Ngaoundéré to ha fijirde man bo ɓeɗo wiya ha Garwa nokkude feere to amma banni man ɗo voyage ugo hakkude voyage ngam filmeji man ɗo jur je ɗon en cours je ɗo yaha man ɗo se ɓe turna ɗo seɗɗa ɓe turna seɗɗa wakkati man ɗo hosa wakkati jur seɗɗa bako ha ɗum tourné man ɗo donc jotta nga dayay nga ɓadake wurtago ngam tournage ma kam mi tammini ɗon ngal fe ngam mi yahi Yaoundé mi yahi mi tourni partie je fijete ha Yaoundé kamin fiji to réalisateur kanko mari filme o wiya min jotta kam feng man on min fiji ha taje min ummi min jahi Yaoundé min fiji ɗo ko feng man on réalisateur kanko mari filme kanko mari histoire donc min ummi ha Ngaoundéré min jahi Yaoundé mi yahi min fiji sud man je 3 man to amma o wiya min nga timmi banni ko nga continue mi anda amma ɓurna man ka fiji je 3 man ɗo ɗon dow wurtugo. Yewwa acteur jo manga acteur filme fulfulde ko a fuɗɗi filme mi andi fakat a fotti be saɗirmaji a fotti be ko mettinima ɓernde ko bo ko senima a fotti a yecca min ha yeeso caméra les étoiles du Sahel heɓa laaroɓe siriya ka yiɗɓe haala filmeji fulfulde fu ɓe faama kadi ko a yiidi be ko aɗo ko a seyori be sana'a kana banni kuugal ka ko ngale waɗon goɗo huwata o phototran be wato irin mettam ɓeram non bo o phototran be wakkati seyo bo to mettam ɓeram komi ɗo heɓa ha filme fulfulde première des choses ɗum hakkunde acteur e man tawan ɓe respectata ko nder
wato ɓe hosiri filme ɗo bato na ɗum hunde on sana'a to a hokki hoorema ngam ha waɗa hunde ka sai a dara a waɗa nde be deidei wakkati hani waɗego ngam filmeji man goɗɗi a yiya parti feere ɗo furɗi parti feere hama wakkati feere to ɓe ɗo turna filme ɗo a nana ɓe ɗo setina wakkati man ɗo bo wato tan man himɓe hawri ha ɓe lansa premier lansugo ɗo ni wakkati bo nasti to ɓe lansi banni man ɗo bako ɓe ɗo turna banni man ngam bako wakkati hewa ɓe yaha ɓe juula to setinago ɗo nasta to on mandi ɓurna man ɗo wakkati man on ɓe ɗo lansa filme to filme bo ɗo mari tan mumji ha image voɗa ummugo jamdi 8 ha yanugo jamdi 11 to ɗo on wato min ka ɗum ɗo mettinami soyde hawrugo himɓe be wakkati hani hawrego to belɗum je mi nani bo ha filme fulfulde himɓe fuɗi famugo daraja man himɓe artiɓe je turni filme ka ɗon jur je ɓe nani belɗum man ngal kote feere tema kamɓe amma yake mi nasti ɗo mi tawi o ba nga ɗon no daraja ma ga ɗon no usta amma dikka jotta qualité de image sanji to kujeji zamanu ɗon kuje feere feere décoration ji feere feere ɗon jur je ɗo ho'a himɓe hakkilo e nonnon bo laaroɓe man nde ɗum hoyti téléphone ji ɗon ɗo mo laari fu ewna yetta mo laari fu ewna yetta to woodi ko yahay haddeyde ɗabiya to woodi ko min celi bo on ɓeɗo ewna ɓe matina to kañumon wato ɗo fottinami yewwa nda ƴamol ngol ka ƴamol mangol mi andi laaroɓe film fulfulde be ɓen je ɗo yela kamɓe fu ɓe warta acteur ɓe warta ɓe nasta turnugo filme kamɓe fu kadi ɓe yelan andugo ƴamol ngol mi andi fakat a fuɗɗi turnugo filme woodi saɗirmaji je ko a yiidi woodi ɓillaji je ko a laari to on ha a yetti ha woni jotta ɗo kadi ɗume on conseil je a hokkata wato waroɓe ɓawo himɓe je ɗo yiɗi nastugo filme himɓe je ɗo yela turnugo kamɓe bo ɗume jon a yeccata ɓe kadi kamɓe bo ha ɓe tokka nga kamɓe fu ɓe heɓa ɓe nasta sana'a ka ɓe anda kamɓe fu ngal lawol ɓe tokkata to ha nastoɓe onon nastoɓe yiɗoɓe filme fulfulde premièrement d'abord to a nastan filme fulfulde a anda na ɗum babal désordre ka tawa ɗum na ɗum hunde buɗaje turnugo filme ɗo ɗum hoyay na ɗum kuje buɗaje to a waɗi a wi a waran a turna filme an bo ngam ha a valla culture yaha yeeso a warda be anniya bodka ngam na ɗum babal buɗaje responsable en ɗon derken je ɗo yiɗi hoore maɓɓe derken responsable en ɗon donc to a anni a waran a turna filme fulfulde sey a ronda muñal a mara muñal ngam hunde on to a waɗi a nasti a andadande sey ɓe jangnete no a waɗata no a waɗata wakkati jangingo maɗo bo tan feere goɗɗo feere wawi wolugo be hakkilo goɗɗo feere wawata wolugo be hakkilo telɓete to ha a wawa deidei ko ɓe mari haji famugo ɗo a fama nana bayo filme nana ɗum hunde on yo a wara a yewta iri gewteji quartier non tan ko wari ha wari hoore ma pat tan a yewta nana banni to a wari ɗo ɗum ɗo mari ligne mum ɗo mari gayida mum no ɗum warete donc a mara muyal to a wawi muyugo bo ɗo bo a jammina yewwa Moukhtar S Adam to mi yiɗi mi anda kadi a andi kuje pat warti jaman hande ɗo warti kujeji réseaux sociaux warti ko ɗume pat warti réseaux sociaux ha YouTube yimɓe ɓata lara information ji donc ko ba filme ji ba gimi ji to kadi Moukhtar S Adam fu ɗo mari chaîne YouTube mako je himɓe yata abona heɓa lara anda kubaruji mako anda ko salata ha dow sanaji mako na eyyi miɗo mari chaîne Semaku ɗo kam boɗɗum mi tammini laroɓe faami ɓe yahan bo ɓe abona ha chaîne Moukhtar S Adam ha YouTube ngam ɓe heɓa ɓe anda ko salata ko o watta ɓe lara kuɗeji mako kadi inchallah to miɗi fayinta mi andani ɗo kam question vie privé on Moukhtar S Adam ɗo mari saare na Moukhtar S Adam kadum baba saare baba ɓikkoy miɗo mari debbo ɓe ɓikkoy 6
ngam man ɗo wato filme fulfulde miɗo yeli irin himɓe je ɗo mari duuɓi ba deydey duuɓi am ɗo ko bo ko ɓurata mi tata ɓe laara filme ba ɗum kuje buɗareku e nonnoon ɓe laara ba to min ngala responsabilité on waɗi min watta kuje filme fulfulde na noon ay min ɗo tefa faddugo ɗabiyaji amin be diina amin ɗabiyaji men yaaday ɓe ɗabiya nasara to nasara en waɗi jaali kujewan bo ɗum ɗon wala no waɗa to waɗata en hisa jotta zamanu on waddi ɗum ko mojo fuu ɓurna man ɗo mari télé ha saare télé je a hoosi baba saare a soodi a yaari ha saare ma a yi a sigi ɗo kam ha jangina ɗume dole to a wurti ko a ɗon be a wurti pat ɓe kaptan ɓe laara to ngam man ɗo ha ton nasara on laarta en ɗo nana ɗum ɓukkoy ɗum irin marɓe duuɓi baji am ɗo be ko ɓuri yam on ɓurna ɗon ha totton man to ni enen bo yiɗen fadda ɗabiya men ha en rabba ɓukkoy men ngam soyinde heɓugo ko laare ma ɗon watta ɓe dinga laarugo ha tottoɗo ɓe laara nasara en ɗo amma to enen ma en ɗo cembiɗi ha maka on tawan ni himɓe feere ka jaɓatako laarugo filme nasara man ngam soyinde ɗuɗɗungo filme fulfulde soyinde yiwugo bon dotti en ɗon ha filme man ɗo goɗɗo feere ka ma laarata wiyani yo ɗum derkon to amma rôle je mawɓe ɗon je to on ngari on fijan rôle responsable en on hokkan bo elto wongo ha maka. To mi dillatani ta mi woyta mi ƴamayma ƴamol ngol ɗo nga ɗo ƴakkam ha hoore woodi filme feere mi laari miɗo vindi montage ɗum Mokhtar S Adam kadi Mokhtar S Adam kam o ɓaawo producteur réalisateur acteur o ɗo monta filme kadi ɗo kam fu formation may ɗo kam hatto a waɗi formation man Mokhtar S Adam? To kuugal montage ɗo ɗum histoire man juuti seɗɗa to amma mi yeccamon dammuka man tan ɓe wi andal wato ta yawu mo mari andal ko pamaru ko mawɗo no wayi pat to ni oɗo mari andal a de'ita a faminamo to ɗo famtine wato wakkati man ɗo tawi mi ɗon nder ɓilla ɗum dole nonon mi nasti mi waɗi montage man ɗo wato mi ekkiti ɗum dole noon ngam woodi biyeteɗo Fadimatu andaɗo ha nder filme fulfulde o actrice jo to o waɗi filme be Issa Abdoulaye Kiro ha andaɗo ɓe inde Hayatu feere ona Abdou to kanko fo réalisateur filme fulfulde man to nde ɗon be mako ɓadima tema kowagal mako o ekkiti mi anda ɗon ɗo kam mi tefay andugo amma kanko ekkitini am montage mom wakkati wattawa miɗo ɓilli diga fajiri ha kikiɗe miɗo rena ha goɗɗo wara momtira mi filme bo kumɓe trace petel ni hami yarina goɗɗo feere laara to apprécie ɓadima tema o wallana min ha projection be ha production banni on min alkotiri be mako wakkati man timmi himɓe goɗɗo je mumtintami waray to warti mi ewnamo hosata bannima ɓinguel debbo man assez oɗo mari andal montugo wana hoore mako o waɗi o jooɗi o wiyam da waɗu ni nde minon réalise filme man mi andi nane ma momtowoɗo sey to réalisateur ɗon sera mako kanko wawi manikilugo amma réalisateur o wiyata mo hoosuɗo takkuɗo kanko oɗo mari andal takkugo réalisateur o mari andal hawrugo histoire man no tokkiri to banni man nde miɗo réalise nde oɗo hollami miɗo takka banni man bo yiɗi andal momtugo mi yettimo mi heɓay wakkati suffisamment ha mi yettamo ha wato nden mi mawti mi timmini man ɗo mi produisi ɗum mi yaari ɓawɗo bo kanko bo ɗon no dilla Douala ha o sippa filmeji mako banni man o dilli min dutotiri diga wakkati man ha wargo jotta mi metay mi yimo mi ummi fu mi yahi Marwa mi ewnimo heɓa mi waɗan mo ere amma fodotiri wakkati man kanko bo ɗon wuro feere ngam ha Marwa o woni nde mi yahi Marwa mi ewnimo to min giidino mi mo'annomo wato deydey seyo ko seyiniri am wakkati man ɗo mi wala no moyen no mi yettiramo no
amma mi yettimo ɓe hunde ko non mi heɓayno moƴimo hajjuta ka ɗo dama mi ngam man kadi mi yettimo ha ɗo ni to ni vidéo am ɗo hewtimo vraiment mi yettima Fadimatu mi hokkima respect. Fodi mi tammini o laran vidéo ɗo o nanan bo yonande Moukhtar S Adam ɗo tefamo be wallide je o wallimo ha mo'amo be wallide nde to kadi Moukhtar S Adam ɗo min kari jawi maɗa amma be non funi min tammi ƴewnugo ma fahimta yeso caméra les étoiles du Sahel ngam a jaba ƴamɗeji amin fahimta ngam ƴamɗeji ka ɗi timmata seni kadi ɗi wakkati ni famɗirta min inchallah min tammi ƴewnugo ma fahimta do a yeso caméra les étoiles du Sahel. To ise ko mon mi yettimon e yaldirgo am on jaɓɓama ha nder YouTube amin. To jamaji laroɓe Siriya Ka ɗo min kari tawi moɗon. Siriya Ka waɗama hawtade be ballinde Isa Abdullahi Krewo e min présentinoma Siriya Ka ko ɗum min Halilu Kinkaji. To iga ɗo mi wiya mon on jarama.